jam hire mon bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowsare hannde ko ñalawma aset hawri ko nogas tati lewru mars ɗum noon hawri ko sappo e tati lewru korka noon habaruji mon e ɗemgal pulaar ɗum noon guiɗoɗen ko toon to états-unis ene wayno ko ñalawma hewno kanko président Joe Biden o signini facture taw ko kamɓe sénateur uji toon to Washington ɓe dañi dakkodirde vodde oɗon facture ko 3 heures du matin ɗum noon ko hannde subaka sifitinde on toon oɗon facture umino ko toon to suude représentant ji ko kamɓe républicain ɓuuri hewde keewal ene wayno nde ari nde noon hono kamɓe sénateur uji surtout ko en démocrate en calli oɗo facture sibabu nde wiide ɗumen wonko ɓeyda e oɗon facture ko gueɗe ɗe ganduɗa ene wawi leptude candidat ji démocrate en ɗum noon ko won détail baɗaɗo hen oɗon détail faati koye suku debbo baranoɗo toon to Georgia wiide wonde ko hankkadi won état ji won alay saago yimɓe immigré ci sanction ngaji mbaɗe mumen ɗum noon ko hunde nde ganduɗa démocrate en jiiɗa surtout henna kadi koko fati immigration ko wawi wonde foof ene wayno ko kamɓe républicain e démocrate en ɓe nandiri facture o signanama e subaka ɓe nanodiri toon to sénat ɓe vooti ɗum donc tugnade ko habaruji gomriɗi toon to Washington hono kamɓe sénateur uji ɗi ene wayno ɓe vooti ɓe dañi ken ɓuura 60% ko ɗum woni caggal muɗum facture rutina toon to suude représentant ji tugnade ka hande ko yalti toon hono kamɓe républicain ji temedere sappo e ɗiɗi mabɓe calima vodde yimɓe jeegom mabɓe tawano donc ko temedere e neɗɗo goto tan vooti pour oɗo facture ɓen to banggue démocrate en woni ko temedere capanɗe jeetati e nayo jaaɓi vodde oɗo facture ɗum woni kewendi ɓuuri wonde wonanɓe facture o yaari yeeso woni temedde ɗiɗi capanɗe jeetati e joyi neɗɗo jaaɓi yo facture o yaa temedere capantati e joyi jaɓani facture o yaa ɗum ko caggal nde yetti toon to suude représentant ji ene wayno ko facture o jaɓama yetti toon to kanko bureau makko kanko président Joe Biden subaka ɗum noon ene wayno ko signini ɗum pour wonde trillion e feccere ko ɗum woni facture o nan waɗi desuji kewɗi ma e gartu hen journuji meɗen paaɗi kono ko ɓurno hewde hen desuji koko fati e armé ko fati hen immigration e ko fati hen éducation ɗum noon ma en gartu hen journaux ji men kesi donc siftinde on tan ene wayno ko ha hande toon to Washington hono oɗo facture mo kanko président Joe Biden signini facture o fonno signinede ko guila mois de septembre ko noon ko sasa fof ɓe ɓeydat gueɗe ɗe ganduɗa e kene haɗa au moins gouvernement fédéral mo États-Unis uddude dami muɗum ko wawi wonde foof hande kanko Joe Biden signindemo oɗo facture firti ko moins kam ko hedde hitande nde ɗo kamɓe gouvernement fédéral eɓe jogui kalis kene wiye budget mabɓe kene wawi walludeɓe liggade continue ligguey mabɓe toon to États-Unis hande tugnade kadi habaruji gomriɗi to Georgia hono kanko Fani Willis en wayno oɗo saha joni o wi wonde ko fate ñawre Donald Trump ko tardi ɗum ko henna sibabunde takkede mo wonde cehilagal wonko laaɓani hakkude makko e goto e prosécuteur uji makko wiyeteɗo Wade ɗum ɗon haɗani yimɓe liggotoɓe ko fate hen kanko Donald Trump dossier ji makko ene continue liggade hen o wi ɗum noon ene wayno no sifori ni o wi wonde ko oɗo saha joni neɗɗagal makko bonani hen o waɗani haydara ko woni illégal kono noon ko wawi wonde ɓene pewti ndeɓe jamira eɓe continue oɗo ka fof koɓe continue o ɗum donc ɓe parɓe habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Moscou ɗum noon wayno ko kanko président Vladimir Putin o waɗi discours mawɗo ɗum noon ko huccini ɗum e yimɓe russinaɓe kadi famnu ɗumen ndeɗo bonnande wonde toon hanki ɗum noon ko siftini ɗon ko yimɓe nayo engari ne jogui perlaji naati toon to fijirde wonno toon ɗum noon ko sar Moscou puɗɗi fellude en wonde yimɓe waɗɓe kadi ɓe berli bomboji en ko oɗo saha joni kene hiisa temedere capantati e tato neɗɗo maayi hen sibabunde oɗo attaque kanko président Vladimir Putin noon o haali discours makko wi wonde ko ɗum ɗo ko maɓe jobto ha bona to ɗum ummi to ene wayno ko o ɓuuri takkude oɗo saha joni ko yimɓe ɓeɗo gummi ko Ukraine e kadi ko Ukraine woni caggal muɗum haysindo attaque o waɗi nde hono kamɓe ISIS ko fedde yimɓe walboniyankoɓe kaali mbi wonde ko kañum en goni responsable ko wawi wonde fof ene wayno yimɓe nayo joguinoɓe perlaji ɓe hollotanoɓe vidéo ɓe nanggama ɗum noon ene wayno seppuji mbaɗini toon hande toon to Moscou ɗum noon ko yimɓe arɓe sunade sibabunde ɓeɗo waraɓeɓe ko ɓuuri hewde mabɓe kamɓe arɓe ɓe ɗiɗon seppuji ɓe kalan mbi wonde ko jiiɗani haalde affaire Ukraine walla haalde bawɗo wadde fof koɓe jiiɗi oɗo saha joni yimɓe paama wonde ko kamɓe fof koɓe sunniɓe par ce que cukalon ne mbara hen rewɓe ne mbara hen worɓe ne mbara hen e donc ko yimɓe ko russinaɓe mbara ɗum noon bawɗo wadde ɗum fof ene wayno ko sunare wonande kamɓe russinaɓe kono ene wayno seppoji ɗi henna hay sinno seppoji ɗi garduno ko pour hollude sunare mabɓe e wayno seppoji ɗi ko pusama kaɗama
yimɓe kamɓe wonnaɓe toon ɓe kaɗama wadde seppoji toon to caɗele ɗe bannoto ko wawi wonde fof ene wayno kanko hoore makko kanko vraiment pousse no wi wonde ko ɓeɗo nanggaɓe ɓe tumaɓe ɓen ɓe gonno koye dog paya to Ukraine Kiev kañum hoore mum Ukraine kañum hoore mum wi wonde ko ɗum ɗo ko wona hunde wona wawa wonde gonga par ce que kañum en ala ko nawdi ɗumen e oɗo attaque baɗɗo toon to Moscou habruji men international toon to Israël en wayno ko pression en continue e makko kanko Benjamin Netanyahu hande hono kanko gardiɗo Nations Unies ano biyeteɗo Anthony Guterres warino toon to ummade Égypte toon to nokku biyeteɗo Rafa ɗum noon ko frontiére Égypte e Israël e nder ko haali on wi wonde ko oɗo saa joni ne wayno ko sibabude korka o sibabude kadi caɗele gonɗe toon to Gaza no wurno e surtout kadi Rafa no wayi hande ni kene wona million ngaji ɗiɗi nan toon ko yimɓe dogɓe bonnandeji baɗoji toon to Gaza naati toon petilaji ne poti deƴƴinede ko wawi wonde foof petilaji deƴƴinirte kadi ko sibabude yurmade Palestine naɓe wonɓe toon caɗele ɓe goni oɗo saa joni ɗum noon ko pression mawɗo wonandemo kanko Benjamin Netanyahu hayso nde mo continue ha nde mo wi wonde ko koɓe yanoyoɓe toon to Rafa ko wawi wonde fof en wayno ko kamɓe plan maɓe mbaɗi ɗum ha gasi ko wawi wonde fof en ɗaminno kadi en ɗamina hande wonde ko oɗo ñalawma hono kamɓe délégation maɓɓe ma ummo toon to Israël ko yimɓe hohoɓe jeeyaɓe armée maɓɓe pour arde toon to Washington ɗi heɗade gouvernement Joe Biden hol gueɗe ɗe ɓe mbawi wadde kamɓe Israël naɓe taw wona yanoyde toon to Rafa ɗum noon siftinɗon ko États-Unis et surtout kadi kanko président Joe Biden e gouvernement makko foof et surtout Anthony Blinken koɓe kalata ɗe balɗe foof en mbi wonde koɓe gonani d' accord Israël yanoyde toon to Rafa ɗum ɗon kadi ko hunde e konngol makko kanko Anthony Blinken gardiɗo affaires étrangére wi ko hunde jogoto ɓeydande Israël añɓe e aduna he e kadi ko hunde ne wawi wonde dangereux taw kadi ɗum fof réglata probléme mabɓe moɓe goni joni o habruji men international hande toon to Angleterre en wayno ko fayre mawde woni toon oɗo saa joni fayre nde kadi ko wonande kamɓe Angleterre naɓe fewnitade ɓe oɗo saa joni suɓadi kadi hol jogoɗo lomtade ɗum noon ko caggal nde habruji jalti hono kanko roi Charles wiyama wonde cancer e kadi habruji goɗɗi ɗi jalti kadi hono kanko princesse Kate non ko joom suudu William ko kanko Charles wiyama kadi kañum hoore mum wonde cancer en wayno oɗo dumunno fof kanko keydi ko cuuɗinoɗo ɗum noon en wayno ko won hay photoji ko fati anniversaire fête rewɓe o yaltini photoji kono ɗeɗon photoji wona photoji makko gonno ko wawi wonde fof yalti e habruji wonde oɗo saa joni kanko hoore makko woni koye safruji ko fati e cancer andaka noon holno ñawngu waye makko holno wayi luggidde kono noon kanko e bamum William fof ene wayno roi Charles koɓe wonduɓe cancer oɗo saa joni ɗum noon firti wonde ko kamɓe toon to Angleterre alay saago ɓe pewnito ko yaaci ɓe ƴeewa kadi so tawi hol kanko Charles so tawi probléme o woni grave holno jogori lomtirede siftin ɗon tan ko ɓiyi ko biyeteɗo William o kañum woni gonɗo e ligne oɗo saa joni pour lomtademo kanko roi Charles tawi o maayi ko wawi wonde fof ene wayno ko Kate kañum hoore mum oɗo saa joni andaka safaruji mum ɗino mbayi kono ene wayno ko tumnade kadi eko tuuma wonde ko oɗo saa joni kanko hoore makko woni koye safaruji ko ɗum waɗi oɗo dumon fof o yiyaka kanko Kate omo yalta cakkitoɗen habruji meɗen ko toon to Sénégal ko janggo woni woteji toon to Sénégal suɓade hol gardotoɗo leydi Sénégal lomtotoɗo hono kanko Macky Sall ɗum noon Macky Sall siftinɗon tan ko ñande 2 lewru avril ko ñande jogo mandat makko gasata kono noon woni oɗo saa joni candidat ji hakke 17 nan toon ko ɓuuri hewde candidat ji naneteɗi ɗi ko kanko biyeteɗo Amadou Ba tan en wayno gonɗo candidat parti ɓe mbiyata Benno Bokk Yakar ɗum noon ko parti gonɗo e pouvoir e kanko kadi candidat biyeteɗo Bassirou Diomaye Faye ɗum noon ko kanko kadi ene wayno ko gonɗo e ancien parti biyeteɗo Pastef fama tan ene wayno ko janggo kamɓe gouvernement Sénégal ɓe pewniti kala ko wiyete kaɓirɗe ko wotirte e pewnti kadi kaɓirɗe gonda ko yimɓe wiyeteɓe observateur uji kene won ujunere neɗɗo kala matériel mo ganduɗa enen kadi holla woteji ɗiɗi jarata tawne laaɓi ɗum fof koko e oɗo saa joni koko fecca e leydi ndi e tumnade noon habruji jaltude hono kamɓe candidat ji ɗi ene wayno woteji mabɓe oɗo saa joni ene wayno ko candidat ji 5 kañumen gotata toon ko département de Dakar ɗum noon e ɓeɗon wotoɓe département de Dakar en jeeya hen kanko Amadou Ba kanko wonno premier ministre Khalifa Ababacar Sall ene wonde Boubacar Camara ɓeɗon gotata ko to Yoff 4e candidat o on wiyete ko Ali Mamadou Dia wotata ko toon to Wokam candidat Mamadou Lamine wotata ko zone B ene wayno professeur Daouda Ndiaye onata ko guinaw banggue rewo El Hadji Malika Gakou on kañum wotata ko Guédiawaye
candidat keddiɗi en wayno ko kañumen koye men goni ko hakkude Thiès Louga Fatick e Saint-Louis Kaolack e Kolda Idrissa Seck e Ceerno Alassane Sall ɗum kañumen gotata ɗum ɗon koto Thiès département Mbour en wayno kanko Bassirou Diomaye Faye kanko wotat ko wuuro makko toon to Jagañaay e Papa Djibril kañum hoore mum wotat ko Diadiaye to banggue Louga noon Aliou Ngouye Ndiaye kañum wotata ko Linguére candidat biyeteɗo Mouhamadou Boun Abdoulaye Dione koye région Fatick Serigne Mboup kañum hoore mum wotata ko toon Kaolack Madame Boy Diaw kañum hoore mum ene wayno ko wotata ko toon to Kolda e habaruji gomiri toon Sénégal ko wawi wonde fof ene wayno oɗo sadio en ɗiɗo candidat ji fof ko ɓuuri hen haala mum ɓuuri hen haalede hono ko kanko Amadou Ba gardiɗo parti gonɗi e pouvoir e kanko kadi Bassirou Diomaye Faye ɗum noon andaka taw est ce que ko janggo ko premier tour haɗata walla koɓe jogori yaade deuxiéme tour e tugnade noon donc tugnade e luwaji gonɗi to Sénégal ene wayno ko suɓede wonde président o wonti joni duuɓi 5 ɗum noon wonno ko duuɓi 7 ono kanko président Macky Sall e nder proposition ngaji ɗi o ƴefti e laamu makko o watti o ñaguinoma pour yo laamu o leydi ndi watta ɗum duuɓi 5 duuɓi 7 no juuti ko wawi wonde fof ene wayno ko arduto renata woteji ɗi henno ko commission électorale nationale autonome ɓe mbiyata ɗum Sénat ko kañum waɗata organisé kala ko fate woteji ɗi joni noon e luwaji mabɓe so tawi woteji mbaɗi premier tour ene wayno ko hay goto dañani kene wona majorité absolue ɓe mbiyata kene wona 50 plus 1 firti wonde ko alay saago wiye deuxiéme tour oɗo saaha noon andaka taw holno ɗum jogori wade kono noon ene wayno ko kanko Amadou Ba ko banggue makko mbiyata ko maɓe dañi kene ɓuura 50%. No kanko Bassirou Diomaye Faye mo ancien parti Pastef kanko hoore makko mbiyata kamɓe ko maɓe dañi majorité absolue ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni won yimɓe fuɗɗiɓe yentude e banggueji ɗi foof kono noon andaka taw holno woteji jogori wade ko wawi won andaka holno woteji ɗi jogori wade noon en ɗamina kam ma wooti mbaɗe deejre ala taw to tina taw won caɗele walla ko wayno seppoji walla gueɗe mbaɗe noon fati hadde woteji ɗi déroulde normal walla kadi ko fati probléme uji technique ene wayno ko gouvernement Sénégal tugnadi kadi e ko yalte journaux ji neldi déjà kaake kala kene ne wotire e kala kadi kene rena ɗum e leydi ndi fof to kala ɗo bureau ji mbawi kala ɗo bureau ji jamira yanguddete tugnade habaruji gumiri toon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare wona onon wonɓe diwan Westchester en waktuji kadi ko fate korka koni mbay ɗum noon ko janggo ko ñalawma dimanche kejjari fotti dartade ko 6h21 6h21 nden kejjari fotti dartade kumtare noon ñalawma janggo 7h54 woni nde humtete 7h54 woni kumtare ñalawma ɓawo janggo ɗum noon ko altini wonata ñalawma altini so Allah jaaɓi ene wayno kajjari foti dartade ko 6h19 talata ko 6h40 kumtari wonande wonɓe kadi diwan Westchester kumtari wonata ko 8h kikiɗi ɗum noon so tawi Allah jaaɓi ma en gartu kadi ñande ñalawma talata so Allah jaaɓi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e oɗo ñalawma aset hawri ko nogas 3 lewru mars hitande ujunnaje 2024 hawri kadi ko 13 lewru korka ɗum noon yen mbaali jaam ha talata ma en gartu so Allah jaaɓi on jarama